KP ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi cerra ya Play Store wala Google Play mbada télécharger KP keba application ma posma tekka kopreje pofta KP ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo a yobata tirade kalis hay mbudo a yobata mbele KP ko don haadi mbien ala so tawi ko otoma jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobde ujunere kala ko temedde jeena mbudu jobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda jobirda KP ene jogi ko ustantuma to bangi nganyari posma walla ko jolof chicken codda fof ina jogi ko ina ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger KP njeya horema njeya jawdima mbemna ngurdam. assalamu alaikum bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe ayaw Piindi TV on calmina mon juram ko dañi tigui weltare huccide mon ndemin goyi wadde e kala e saaha e actu people ɗo e Piindi TV woni caméra o ko chat bu walo hande noon mamin jewtude ko ganduɗa ko woni e actu people o woni ustare suuvi kamga to leydi Mauritanie e ustare wonde ka teskade ɗo e sport e leydi Sénégal kono alhaali ko ganduɗa ko woni merko ala juuf mamin gartu hen e kaɓoji goɗɗi ɓoyata so weeli jomiraɗo jehen ƴeewi alifal garten tigi puɗorɗen ko ganduɗa ko woni people aji men ko andoyi ko e spécialiste e ko ganduɗa ko woni triple saut e ko ganduɗa ko woni show à longueur ɗo e nder leydi Sénégal sportif keptinoɗo no feewi konko en andoyi konko tigi rutti e joomi ko altine oɗo 13 février ɗo e lamorgo leydi Sénégal woni Dakar saabi tigi ministre des sports woni Yankoba Diattara heɓi yetta to ganduɗa to woni to famille makko ngam ton yettinde ko ganduɗa ko woni duwawu son excellence monsieur Macky Sall woni chef de l'état du Sénégal ɗum noon noon ruttide ko ganduɗa ko woni duwawu dendagal Sénégal naɓe kala kono noon muññide ko ganduɗa ko woni famille ken ndo e ɗon on fannu noon holtama tigui ɓe heeɓi toon tottide ko ganduɗa ko woni 2 millions de francs CFA sen jokki people aji jehen ko to leydi Mauritanie suna tigi teskat toon ɗum noon bang yo bang sababu nde ko ganduɗa ko woni ustare o mo ganduɗa woni activiste keptinoɗo no fewi hewnoɗo habnade ko ganduɗa ko woni haqqe e ko ganduɗa ko woni 3 uji kewɗi e nder leydi Sénégal wiyete ko suuvi ulde Cheikhi Camara ɗum noon holitama tigi noon o ruttima e joomi ko ne 9 deuxième mois e hitande nde ɗo wonani to ganduɗa to woni to hôpital Cheikh Zayed mo Nouakchott kono noon ko teskaye on ma eɗen e famille makko ari gam noon ƴewde on koor mo ganduɗa kaɓe nodduɓe tigui ɓe holliti wonde suuvi rottima e joomi ko kaɓe jii ko ganduɗa ko woni e photo ji baɗoji circulé ɗi wonde noon ɓe tawi makko ƴiƴam yeeso ɓurgo kadi ko ganduɗa ko woni natal mo ganduɗa yoɗani hay hollide saabi tigui ɓe namdi justice e on ustare suuvi hollide wonde noon konko suuvi uldo Cheikhi Camara o nanguenomo to ganduɗa to woni to commissariat mo Dar Naim caggal ɗum tigui noon ɓe nawimo to ganduɗa to woni to hôpital mo Cheikh Zayed hollirade wonde o ruttima e joomi ko saabi noon ɗe balɗe foof manifestation ngaji ne mbaɗeno to ganduɗa to woni to leydi Mauritanie yiyama noon des activistes bang yo bang haali Diallo yiɗi hen ko ganduɗa ko woni justice yo waɗa hen ko ɓuuri yawde e yaccade kono noon ko ganduɗa ko woni famille suuvi hoɗoɓe jappa hay saaha goto waɗede corrompu e bang yo bang wonande we ganduɗa c'est des activistes ni wonɓe to ganduɗa to woni to caggal leydi Mauritanie taw ko Mauritanaɓe ni kamɓe ɓe keɗani hen caggal e on alhaali usare suuvi keddoɗen o mo ganduɗa noon woni DJ Doubidou konko noon o holliti tigui noon o yonnani hay saaha goto on clip silence mo advise yaltini e saga nde ganduɗa suuvi ruttima e joomi ko Mauritanie ne woni e deuil national e wiide noon o wawno sabbade ha ɗum yawta saabu ala haydara ko watta prouvé ko ganduɗa ko woni e banggal musique ko ganduɗa ko woni entourage advise ne fonno wadde consulté ko wayni o yonnani ɗum hay saaha goto on bangue kadi o mo ganduɗa woni DJ Doubidou haali kadi e ko ganduɗa ko
woni concert mo authentique yano e wiide makko noon fotani no waddi ɗum e on sahata sabu koye sonare tigui ɓe woni e woɗɓe e on fannu noon yiyama ko mo ganduɗa woni absen gelzo africa soldier BMX e woɗɓe waɗi ko ganduɗa ko woni son ɗi ganduɗa ko hommage fewde e suivi koɓe mbi ko woni fort ko ganduɗa ko woni justice fort suivi tigui ɓe mbi yiyama kadi o mo ganduɗa woni Salif Sar hayso tawi koto dowlaji denduɗo waɗi kañum ne waɗi son fewde e suivi gam ko ganduɗa ko woni ruttide bo teddungal woni hommage. Gasniten people men ko maître Ella Diouf woni mo ganduɗa noon ko avocat keɓtinaɗo e nder leydi Sénégal ha ko ganduɗa ko woni e alhaali Ousmane Sonko e Adji Sarr konko noon avocat Adji Sarr o hollitama tigui noon ko baɗaɗo suspendre ko ganduɗa ko woni barreau de ordre des avocats e nder leydi Sénégal saabi tigui noon partisan uji makko e ko ganduɗa ko woni ses alliés mbaɗino ko ganduɗa ko woni face à la presse no hollita tigui noon ɗum welani ɓe hay saaha goto so tawi noon maître Ella Diouf koko ande e dossier Adji Sarr e Ousmane Sonko no wayi hewde saabi tigui ɓe jiiɗi noon noon ittudemo e on alhaali ɓe jaɓata ɗum hande ɓe jaɓata ɗum janggo te noon ɗum min goppata ɓenna saabu noon ko joguiɗo haqqe makko e ko ganduɗa ko woni e nder leydi Sénégal te kadi ko watta ko woni wadde des conférences de presse waɗa yaltude ɗum heewi avocat ji kewɗe ɗum wadde ɗum tawi ɓe joopi hen mbaɗno maître Clédor e woɗɓe ɓe mbi ɓe keewi yaltude ɓe mbaɗa hono no watta ni te ɗum ɓe potani ande ɗum ɓe mbi hayso tawi on waɗe noon suspendu ɓe gaccu ha on procès yawto saabu noon mo jogana hen ko ganduɗa ko woni yakare no feewi ko ɗum tigui ɓe ganduɗa woni les alliés et parti o ɓe ganduɗa woni maître Ella Diouf holliti ko ɗum wonno kam min nendinnoman hannde e people aji ɗi min tottemon rendez-vous ko ɓoyata so weeli jomiraɗo jaam funnague hirnague rewe worgo ɗum noon on jarama e kettogol. KP ari tekkinde posuji mon onon yidɓe moftude e hutorade kopreji mon caɗele mon gasi ha laaɓi ceerra ya Play Store walla Google Play mbaɗa téléchargé KP keɓa application ma posma tekka kopreje pofta KP gande ko kañum ɓuuri webde ɗo e nder leydi Sénégal to banggue neldugol kalis hay mbuɗo a yoɓata tirade kalis hay mbuɗo a yoɓata beele KP ko ɗon haadi mbiyen ala so tawi ko auto ma joguiɗa a ari e station ngaji EDK a soodi gasoil ɗo ponnoɗa yobde ujunere kala ko temedde jeenayyi mbuɗu joɓata walla natɗa koye boutikaji amen low press kala ko coɗɗa joɓirɗa KP ene jogui ko ustantoma to banggue gagnari posma walla ko jolof chicken coɗɗa foof ina jogui ko ene ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum ɗin station ngaji EDK gonɗi e nder jokli Sénégal kala e kuɓal wat téléchargé KP jeeya hoorema jeeya jawdi ma mbemna gurdam